Sikka alaa eɗen ngoni ɗo e juma mawɗo o, juma Sifaw. Te hannde ko uddigol juma Sifaw. O, eɗen kucconndiri ɗo e gooto e bammbaaɗo meɗen woni Buubu Demba Malal. Bisimilla ma, holko kaalta Basil e ɗum? Machallah, machallah. Eyi, ko ardii fof, en njetti Allah e nelaaɗo muɗum. En njetti jinnaaɓe meɗen, en njetti seerenɓe meɗen, en njetti ceerno e seerenɓe muɗum. Hannde kadi ɗo e leegal meɗen Sifaw, eɗen mbaawi wiide ko nde 21, 3e mois 2025. Ko e wuro men teddungo Sinthiane Seck Siraji Diine, juma beeli kaŋŋe Ali Jannaaji, to mbiyatmi to ceerno yeewama weldaaka. Ɗo woni Alhaji Amadou Tidiane, nokku Alhaji Amadou Tidiane Ba. Eɗen mbiya kadi oɗo jumaane kala ko juula heen yo Allah jaɓan en, ko ferƴitaani kadi yo Allah yaafo en. Kadi en mbeltiima yimɓe ɓe ngari heen e keewal, ɓe ngari heen kadi e peewal. Juma o udditiraama kadi no haaniri ni, udditiraama kadi no yooɗiri ni. Ko bammbaaɗo mon, Baaba Demba Malal, bammbaaɗo Seck Siraji Diine ɗo e Madina Gounass Wuro Diine. Yo wuur Pulaar.